Assalamu alaikum warahmatullahi musibe no wodi du'a molanaado wallo ma tabaaraku ta'ala wa yafanama bakkatuji maadi yon andi du'a kala wallo ma si Allah jabinani mamo bakkatuji maadi yafe ahana wedditaade on du'a odo du'a si Allah jabinani mamo Allah yafantuma bakkatuji di anduda hedi anda yon andi le yen faggitaade bakkatu bimbe kikide si anduno du'a armi andintine ma si andana mo hedo mo hunjoda mo o du'a kadi ka der julde o woni ka der julde yen andi le julde nga juure e laabi jowi der nyallanga tawtara nafiloji din tawaka ko du wadi o do du'a ka farilla woni ko wadete kono ya hani mo hunjade tawata a julata gayna julde hara jangali o du'a tawde himo mauni himo mola na wonante sabu Allah ya fano ma bakka tujima mola nadi wawdi wasitay mo ni chonchol ma hoji chonchol dane wol si hoji ha hoji ara bakka tujidin ko non di mauniri ko non di hojiri ka der berde ma ko non di hojiri ka bandu ma da ko non di preparori fi ko natiro ya yite yo Allah dande natugol yite si Allahu azza wa jalla jabina ni madi Allah labbini redi wasitay mo ni chonchol hojungol labbinama wadama orjavel labbinama halabi ko non labi pay bakka tujidin ko hondum hedida ko hondum fadida ko hondum jodida ko hondum wonda weditanade o do du'a o le du'a ko mo hanuda jokkolirde bimbe kikide hedi o du'a hunjodam o do du'a mo mi wonma yewtude fi mum ko jangeteedo on si a kab si a habbiri ado ya jangude fatiha ko o du'a wete du'a udditirdo julde de o do du'a no lado sallallahu alaihi wasallam heewno wadumo be duume mu ha abu hurairata kanko fillani en o do hadith je ngannon ko mbonde abu huraira ko heewa fillade sayna hadithaji sendu tungel lado sallallahu alaihi wasallam nam musibe julbe teddube o do sahabaajo teddudo abu hurairata radiyallahu anhu ko kanko woni nge fillana de do hadith hede s'il vous plaît barakallahu fikum o wi kanko abu hurairata bitino ne lado sallallahu alaihi wasallam no yirdon do ni bindidin tabitino ne lado sallallahu alaihi wasallam sitaymo woni be habbirino ka julde be deiteyno lahza yani tan fandudo be deiteyno kambe sallallahu alaihi wasallam hakkunde habbirango ngon e jangugongol be deiteyno don seeda ade be jangude fatiha be deiteyno hede moja fiya famu ko sa habbirango arano ngon ka julde takbiratu ihram awi allahu akbar ade ya jangude fatiha ko do jangata o du'a ndaro de ka der julde tawata e der nyallangal a juure laabi juwi si Allahu jabina nima o du'a hara yala be bakkat yalla labbi ngi bakkat hede s'il vous plaît Abu Hurairah o tay dun do koko woni yide ne laado no deita do seeda ado be jangude fatiha tay ko be o lando ko du wadi Abu Hurairah ko gando wonno ko neddo fininodo famudo landagol tawata so yi hunde ka dina ko hettinali o lando tarana landagol tun ko landagol fi yo famu fi kadi yo yottina ngenen kadi kado dina dare hadith haji makko ko dudi de defte masha Allah tabaarak ar-rahman kanko Abu Hurairah o wi o landi ne laado sallallahu alaihi wasallam o wi mi sottiri on ya rasulullah mi sottiri on baba en an e biro an kon dum famete yani mo woni pre jonnugol wonki baba makko kon e biro makko fi ne laado sallallahu alaihi wasallam yo hisu dum ko teddingol ko yoga e teddingol ne laado e kongodi mabbe kambe arabube kanko Abu Hurairah o wi mi do yi'a on ya rasulullah ka julde yon deita hakkunde habbirango arano ngon takbiratu ihram hakkunde ngon don habbirango e jangugol ngol ko hondu wondon e wolde hakkunde don Allahu akbar kisyo labado ya hatongin dum mido hatongini en fuyen hatongin dum hedo jawabon ko do tigi woni ko hatongin den kon ko do du'a on fuddi memorizumo gollitira jannamo faybe mabbe nabanamo kala mo yidanda kanko Abu Hurairah bayo landiken do nelado sallallahu alaihi wasallam be maki kambe sallallahu alaihi wasallam be makani Abu Hurairah be makani enen kadi be makani kala hendi do do message ko wadi sa hendi ke o message ya hatongini mo sendutugol tawde sa senditi haray ayottinanibe haysi ko aya goto be maki non kambe sallallahu alaihi wasallama ballighu anni walau aya senditanelan haysi ko aya goto yottinanelan haysi ko aya goto be maki man dalla ala khairin kafa'ili kala yottindo mo jere o be barajo no to mo jere nengon Abu Hurairah hewtini en kone lado yewti mo kon karamo ko be windani en mulama gerama ha hewti en hande no gasahara hendike no nebi sendi tankadi imbe ben sayi dedo hunde fim kalamo andano yo gollitiro do'a be maki kambe sallallahu alaihi wasallam hibe wi'a Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta
بين المشرق والمغرب يماك اللهم كأي الله بائد ودنير بيني حقوني أن وبين خدايايا حقوني غوبي أندي يعني نجد غوبي أندي باين أندي بكات غنون نجد مو ينعندي في مو كنات اليتي كولتة دي بماك ودنير من حقوني من غوبي أندي يعني نجد غوبي أندي كما بعد ونن ودنير دا بين المشرق والمغرب ونن ودنير دا حقوني هيرناجي إفوناجي الله أكبر هرد ودنير فيو أرون دوارنا بما كان بصلى الله عليه وسلم دعاء من اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس الله أكبر هدي كن لا دما وني دوار ده بلا بنا بيافنا بأدي دماء بيسكتي دماء بكون هدي كن بني دوار ده أي يوم دي تياداني بما كي اللهم نقني قاي الله لا بنا من خطاياي immorde e gopi andi e bakkatuji andi njoddi majji on baymido andi ko lette labbinan wano tawata kama yunqa thawbul abyad wano tawata chonchol danewol no labbinirte min adanas immorde e hojol yani chonchol si hoji wada mazavel upa mahalabi no dum do labirta non ta sandari no jalbi no laba be maki yo Allah labbinirbe non e gopi mabbe di الله أكبر والله إلين بري هندو دي دون كافيون دي دون هندو ينفقي تو بكات بيمبي كيكي دي نغاندا هاي هو هاي هنو دي فوتي بل أفقي تو بكات هلا ياداني بس كي يا بارتازو نو توكو حرمي يا وول نو توكو حرمي پروغرام جيمانو يوتي نيتو إي حرام الله أكبر أنتو مكام بي صلى الله عليه وسلم بماكي دعا تمون اللهم غسلني اللهم غسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد الله أكبر بماك اللهم كأي اللهم غسلني لوتيران لابنيران نتويرنا ما شاء الله باندو ما بندو نتويرنا يعني بكاتو جيما بدين بالثلج امورد امرمال يعني غلاس يندون غلاس حند مرمال نافو عندي glass hande no ender den non glass glass ngandi no bubi no konsili no labi be maki wal ma'i indiyan wal barad e bubol yani inne wal ma'i al barad yani indiyan bubuna fino famor wala sinaduya wal ma'i indiyan wal barad e bubol dum do ko hoode de handa hunjaade gollitira be mbi kikide mi fillitano mande wotere fisi a fala hunjaade awi ay allahumma بائد اللهم بائد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم غسلني ونا خسلني غسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد سندتو ابونو داكا باز النصيحة سندتا سندتا لبان دي حن فنيا واي سندتو دي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يلا يافن ان بكاتو جمني yo Allah yafan en gopi men di yo Allah azza wa jalla demo yititen hala koy labbe bakkat ya rabbi ya Allah ya rabbi ya Allah ya Allah yafan en bakkatu yimen ni fo demo yititen hala koy labube poi si hen kama ko hara ko aljanna woni gebal medde mi turki Allah azza wa jalla bi asma'il husna wa sifatil ulya ya rabbal alamin innaka wali dhalik wal qadir alayh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh